Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ko salminde goto kala e mon e juurade goto kala e mon e wiide alhamdulillah. En gari notitade erago noddunoɓe wonde jiyata hay hunde yo balle mbatta yiide hunde, wadde en mbaɗi heblo hesso. Ngoɗo heblo kam sa rewi e maggo a accani ha timmi, a wattat jangude, a wattat windude inchallahu taala. Jangde saɗani ko teskuya saɗi, ɗum noon waɗe mbaɗen tan jam jam, jaren jam jam. Allah walla en ko jiɗɗen wadde ko yetto e dow jam. Kala hen alkulal yara jam jam. Joni gadoroɗen jangude masɗe pularɗe. Jaren gotal gotal mi holla on mangal ngal, tokosal ngal e podgal. Gasi won hankadi a jangi a andi a mawɗo, a andi a tokoso, a andi a porɗo. Hankadi ɗo joni hankadi a serti ɗo. Kala alluwal garngal a jangi ko woni hen ko, a wawi ko woni hen ko, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañitoɗa janga ɗigga gayna ndawa. Ɗo noon woni windande goo. Ɗum ɗo woni dental ngal, dental Dina TV ko ni wayi. An jiɗɗo jangude o bisimilla ma. Ɗo noon woni nokku men moftirde ko arata ko, wawa joganade en golle men jahoje ɗe. Nde wonno eɗen gandi kura mi jeeya, wifi o mi jeeya, connexion o mi jeeya, kadi ken yimɓe ñamoɓe yaroɓe. Nafata noon ko onon wonɓe hen jangoɓe ɓe, oɗon balle, onon kadi balle no golle ɗe jariri yeeso. Koto hay goto ɗaw hoore mum nde ɗo moƴƴere, hay sa jangani hen balla jangoɓe hen ɓe. Anne an jangowo hen o, hoto hay goto ɓuura hen, saabu ko an woni e wallede. Tawdeɗa walle noon, a jangi, a wawi, a dawi, a heeɓi seeɗayal ma, kalma seeɗayal hoto ɗawmin hen. Tawde min ɗawanima ko amen ko, anne hoto ɗawmin ko mako. Ɗum ɗo woni fuɗɗode haala ka. Ganden ko jangde addi en ɗo, addi en ɗo ko jangde. Jangde nde noon so ari yetto on e sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo. E sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo. Kala noon jiɗɗo jeeyede hen, bisimilla ma. Haade fuɗɗade yataw a ari a windima, ganda ko ni heblo ngo jogori waade. Haade fuɗɗoyade mbiyami haalanoka, tawa haalanama. Onon winoɓe ɗum ɓe, oɗon gandi koye mon, ala haalde ɗo inde neɗɗo, aɗa andi ko mbinoɗa, ka jiɗɗo wallede, a yiyata hay hunde, wadde ara waɗane damal codol jangde mbawa law gayna. Sen jaari ni alluje ɗe gonoyde ko 30 alluwal. So timmi, kala ko winda ka jangowo, kala ko jiɗɗa windude ka bindowo. E sarɗi noon sa jangi a wawi, ko jangde nde yadata koye wawde. Sa windanama, ceerno ma wawi ko windandema e haalandema. So windinima gayno haali gayno sirti hen, anne ngara ganda gonɗa koye jangude, jaranma jangde nde. Ƴetta kuɗol ma e karne ma, ƴeewa waktuyel ma daɓɓel ngel potoɗa jangude, janga ɗum. So wona tan mbiya mi hami arta, min garta mbiya komi tampuɗo, a wawata. A jogota eriyel daɓɓel, mbiya ɗiɗo subaka law, somi fi subaka law, haadami dawde mi janga, mi winda, mi gayna, mi dawa. Mi dawi, mi arti, mi jippimi kadi mi defto. Nde wonata bal 30 tawa gayni ko jangata ko. Hankadi wona a wonti jangiyanke, windiyanke. Pular jangata. Pular noon ko ɗemgal ma ngal kaalata, wona ngal jangata ko bindol ngol. Sa fayi e haalde, aɗa andi no kaalirta. Heddi ko sa fayi windude, holno bindirta, ɗum janginteɗa.
ko amma haala kadi ɗum ñal ɗum karta jamma e ñal waɗa haala ngam waɗa wawi haala heddi ko bindol gonɗa e wallede ganduɗa e walle ko bindol sa yiɗi windude naggam no bindiranmi ɗum somi windama naggam no jangiranmi ɗum gonɗa e hollede ɗum gonɗa e wallede wadde windande men goo nanɗon ɗum ɗo noon ko fuɗɗorde tan ha ganden ko ɗo paaɗen ha ganden ɗo paaɗen ha ganden ɗo paaɗen ha ganden ɗo paaɗen wona windande goo nde ko ni wayata so gayni gadden windande immere nde tata nayyi ene jiiya ene winda hen windande goo windande ɗiɗi hayto cawantati e ɗiɗi tati cawantati ɗiɗi alkulal jangoyte masɗe ɗe pulaar fof rende wona hen hankadi wona janginama ɗum e codol paama ɗum codol an jiɗɗo jeeyede hen bisimilla ma numéro o nan ɗon 77 906 81 gara bindoɗa gila law haɗa fuɗɗoyade mbiyami haalanno ko tawa haalanama jangde nde suwa taw fuɗɗade gonɗen koye rendinde yiɗɓe jangude ɓe kala jiɗɗo jeeyede e jangdede laawol nan ɗon 77 906 81 ɗum ɗo woni windande goo ɗum ɗo woni dental ngal dental dina TV nani a jiɗi wonde ga o gonaga aɗa wallira ga walla jiɗɗa ko jangoyde to WhatsApp to wat 77 906 14 81 ngara kala indema yettodema so ari min kalama sarɗi o welma naata janga a yiɗa gacceɗa ndeeƴa hay goto fastatake e jangde a yiɗanto hoorema tan garana hoorema janga mbawa nafma wona minen nafata ko an nafata jango ɗum noon jaranma wadde hen jawdima ndi ko an jeeyi wamma gandal ngal ko minen gaddata wadde ndenden ɗum goto kala ko waɗɗi ɗum ko waɗa ɗum waɗɗimin ko janginde ane waɗɗima ko jangude e wallude e dusde gandal ngal yo rokke dandude fam ɗum ɗo ɗon ko haalande hesere ganden kadi ɗo paaɗen haɗa men fokkidde kala ko watte a hollat jiɗɗo ara windo gila law haɗa fuɗɗade sa rokki en tawede noon eɗen gandi fuɗɗade ɗum aset garoɗo o aset garoɗo o so Allah jaɓi anniya fuɗɗede so Allah jaɓi inchallahu taala oɗon gandi aset holde hawrata elle ko 27 hawrata ñande 27 oɗon janga noon aset alet altine talata alarba ɗeɗe balji jangoton kala hen ñalan fof keɓon alwal gotal so jangi tan balɗe joyɗe aset alet altine talata alarba balɗe joyɗe wono on gandi masɗe pulaar ɗe e sifa dabbo kala hen alluwal watte tan kono no pamoton ayiɗo joni a hollama ɗo a mawɗo a hollama ɗo a tokoso a hollama ɗo a poɗɗo gasi ɗo fam hewani a jangat law mbawa law dawa law keɓa law kemnami hen law ɗo andi ko ɗum woni a gasi ɗo woni a tokoso ɗo woni a poɗɗo ɗum ɗo tan jangata e a e heeru ko ɗo haaɗi woƴƴani ko ha foftimma an mo ganduɗa yiyata e batte o muddidɗo baɗon amni ƴetta mbiya a ganda a mawɗo ko ni wayata a jangi ha wawi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa jangga ɗigga ɗo woni a tokoso a andi kañum woni ɗo a jangi a wawi ƴetta binda ɗum ɗo woni a poɗɗo ko a mbatta e a goɗɗo ɗakkodira wona a poɗɗo ɗum ɗo tan jangata mbawa heblo ngo noon ene fewne ha timma so timmi noon ɗo e aset taw mi gayni wadde ko mbaɗanmi ko mofto e moftirguel kala nde pinɗon keɓon gotel mon jadon hen oɗon jangira jam jam taw hewata jaaba wawde taw e nder dumunnoyel daɓɓel lewru woturu mbatta jangude mbatta windude inchallahu taala teskede fof so rendoyi hawreyta ko 32 net hawrata ɗum noon wadde on mbaɗama erago jiɗɗo o min mbiyata ala suka
ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗo tan wiya ara windo gila law hade asere garoɗo o taw on ndindi on paami kon jangoɓe. Numéro mon nani kala jiɗɗo nadde jangude he bisimilla muɗum mbatta ko 77 906 14 81 to WhatsApp to naweɗa toon bindoɗa gila law naata ndeeƴa toon so yuntoyi jangude ɗeɗo jangde yunti aɗa jangande nani. onon kadi wonɓe kadi Facebook, onon kadi Facebook ɓe, wonɓe kadi YouTube ɓe, jingere mon ballal mon min cohli onon to mon to. Wamma onon no yiɓe jangu lesɓe ndewon les jangon les, onon wonɓe dow ɓe jangon dow kadi tolduɗon jippo fay les. yo Allah hokku en nande e famde. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Ngoɗo heblo anniya fuɗɗede aset garoɗo so Allah jaɓi inchallahu taala en kawro hen.